Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela hetto mbela. En ngarti haa hannde jokkude nguurndam Abdoulaye Diallo, walla mbiyen Samba Maymuna, e nder deftere mawɗo men Bacca Ba wiyeteende Firtaare. Samba resi gayni. Alaa fof ko waɗaani e dewgal ngal. Wonaa noon ngam horsinde joom suudu makko walla faweede mo ko teddi. Alaa, ɗum ɗo fof ko yiɗde waɗde ko meeɗaani waɗeede kasar. Ina wayno ko jiɗɗo hollirde e hollude tooñannooɓe mo ko adii nde o dañata nde, ko adii nde o ɗannotoo nde. Ina wayno o yiɗi wiyde ɓeen ko kanko o wonaano ɓoccoonde. Yimɓe ɓee ne kay paami ɗum tigi, haa teeŋti noon e gorgol makko Takko Mbooc, mo ngannduɗaa alaa fof no waɗaani ngam Samba resa ɓiyiiko, kono o ronki. Yiɗde mo hollirde dañal makko e mbaawka makko, Samba ina wayno faamaani wonaa kanko wonnoo ɓoccoonde. Alaa, ko waasnoode mo ɗannaade, teskanoo ko ɓoccongaagal. Kala ɗanniiɗo ko joom haaju, jiɗɗo firtude, joom ngilngu ɓernde, gittoowo e ittu, battoowo e wattu. Kala mo ɗannaani ko ɓoccoonde, mo alaa haaju, mo jogoraani firtude, mo ittataa yawaare, mo momtataa bonɗi. Kaali Samba foti goɗɗirinooɗo, wayli jenni, watti ɗum manti. Itti pelooje, addi waajuuji. Nde o ɗannaaki nde, kala ko Samba waɗi ko pelaaɗo. So tawii ko ko boni seeɗa, watte haa heewa. So tawii ko ko moƴƴi seeɗa, watte bone haa heewa. Jooni kala ko Samba waɗi, so tawii ko ko boni ko baajeteeɗo. So tawii ko ko moƴƴi foti ko seeɗa walla ko heewi, ko mantoore e manoore ko aldaa e gasde, kono pelooje jenni natti gila o arti. Ɗo ko haawni. Ɗum ɗo ko e biiruuji seeɗa. E nder majji, Samba dañi e wuro ngo ko mawniiko Ceerno Aboubacry, ronki dañde ma won hannde duuɓi 17 e ko fawi. Gila o arti janngoyde haa hannde, o ronki dañde teddungal e kasar. Nde wonnoo almuɓɓe heewɓe so ngayni janngude ɗannoto njiiloyo kaalis. Ceerno kañum wii ko hay loppet ɗannaaki. Samba Maymuna ina siftoro gila nde wonnoo cukalel nde no almuɓɓe mbaanoo horsineede e kasar e duuɓi battindiiɗi ɗiya. Nden ko sanndaaji tan laaminoo. Kala mo ɓe ƴamdunoo ɓe ɗaftanno ɗum, kala mo ɓe ngerdunoo ɓe ndonat ɗum njoogu. So almuudo artiino ina ɓaari Quraana walla sariya, kasar wayatnoo kono aljannayel tokosel ni. Wuro ngo jirwatno, kirɗeeli mbaɗeteno. Sanndaaji mbaalanno yimde haa weeta, mawɓe ɓe mbaalanno fettaade haa weeta, rewɓe ɓe mbaalanno juurde kaalisaaji e gaweeje haa weeta. Ɓure Annabi njaŋte, kaawisaaji waliyaaɓe pire, yimɓe mbaaje wonde yo ndew Allah, yo njokku enɗam, yo mballondir, yo paamondir, yo njurmotir, yo njaafondir. On tuma hay sinno almuudo ko koɗo, rese ko neeɓaani, waali wuro humana tawi tampaani, ngam ko wuro fof dadotonoo waɗa heen junngo mum. Gooto fof addanno heen ballal mum. Hannde noon wonaa hanki. Ɗanniiɓe lomtiima sanɗaaji. Ɓure kaalis ina wayno lomtiima ɓure Annabi. Kaalisaaji waalo fenndo pawiima e dow kaawisaaji waliyaaɓe. Waajuuji e wasiyaaji kasarnaaɓe hannde ko yo sukaaɓe ɗannu, yo ɓe mbaɗ ladde seeko. Kala sagata mo waɗaani ladde seeko, wuro seekat ɗum. Rewde joom kaalis hannde ɓurani ɓe rewde Allah e nelaaɗo mum. Jokkondirde e galo ɓuri henanaade ɓe hannde o e jokkondirde e enɗam. Esondirde ɓe hannde e waalo fenndonaajo ɓuri fewnitinaade ɓe e esondirde e waalo dursitonaajo. Joom karawaat ɓurani ɓe joom kaala, joom walis ɓurani ɓe joom walis, diplomate ɓuri joom alluwal. Joom ɗereeji banque ɓuri joom ɗereeji defte. Joom neldal ɓuri joom jalo. Joom manda ɓuri joom ngesa. Samba Maymuna ina anndi ɗum ɗo tigi. Ko ɗum waɗi kala ko wela o waɗat e wuro ngo. Hay gooto ɗojjata. Wonaa kanko tan ne kay, kala ɗanniyanke gartuɗo e Kasar, hay gooto joofortaako mo leggal. So heen gooto artii, rewɓe ko mbiɗa yiɗi o tan, mi yiɗaa o. Almaami haalata, mawɓe jamaa kaalata. Yummiraaɓe kam, haala mumen haalaaka. Heen sahaaji ko adii nde gooto e maɓɓe weltotoo tan, ko maa leldo e joom suudu ɗanniiɗo hono mum. Ko ɗum ɗo waɗi resde ɗacce caggal ina ñawi ɓernde. Nawde kadi ina heewi jibinde caɗeele. Ɗum ɗo ko inta aanniinde wonande ɗanniyankooɓe ɓe fof. Sammba Maymuna kañum ne naarani dañde ngaanumma. O fuɗɗiima dañde caɗeele mawɗe e miijaade ɗaccude debbo caggal. Nde wonnoo Sammba ina jogii kaalis, hulaani fijjude hay gooto to kata mandara to walla so yehii voyage. Ko noon ne o hersaani leldaade hay gooto e Kasar. Kala debbo jooɗɗo, Sammba ina yiɗi leldaade mum. Kala debbo jontaaɗo, Sammba ina yiɗi loggondirde e mum hay so ko jamma gooto. Ndeen Sammba ko surga wonnoo, jooni noon o resi, te debbo makko alaa ko foti yooɗde. Sammba Maymuna watti miijaade caggal mum. So o ruttiima, o ɗacci debbo makko caggal, omo sikki wonde ma o yoɓe ñamaale makko. So yaadii oon toon, o wonta fijde no yiɗiri ni. Sabu no yiɗi yimɓe ene pijiri ni, alaa e sago o fijira noon. Te so tawii neɗɗo nawi debbo fuutanke toon, ko caɗeele tan ɓeydata. Ɗo e Kasar, ko arti ko, o nani wonde ina woodi suhaaɓe nayo ngoni wuro he, ina nginniri koye mumen fedde Fuuta. Ɓeeɗo mbii tan ko kañumen payi e waasde resde, kono ɗannotaako. Kono kala ko ɓe mbelaa, ɓe ndañat e rewɓe ɗannoraaɓe ɓe. Ndee ɗoo fedde ko heen miñum Sammba Maymuna jeyaa, hono Demmba Maymuna. Kamɓe fof njiidi fedde wootere, ko ɓe giƴiraaɓe. Ɓe mbiyetee ko Bun Umar Kan, Kaalidu Aw e Aliw Kamar e yantude e Demmba Maymuna. Eɓe keewi gerde rewɓe ɗanniiɓe ɓe, te ko ɓuri heen heewde ko ɓe keɓat. Ɓe mbaalataa ɗo rewɓe mbaalaani. Ko ɓe fijooɓe karpat. Kaalidu Aw meeɗi fijeede bonngal, seeɗa tan o heddo heen, kono ɗum waajaaki ɓe. Ko rewɓe ɗannoraaɓe ɓe mbaɗanta ɓe huunde fof. Heen sahaaji ko ɓeen ndokkata ɓe kaalis ko ɓe coodi suukara e warga walla simme. Kala debbo ɗannoraaɗo beltindiiɗo haa gooto e maɓɓe leldi e mum, oon waatata hankadi kono jeyal maɓɓe ni. Kala ko oon nelda, koye maɓɓe o renda. So oon saliima, ɓe mbiya ɓe kaalta. Kala ɗanniiɗo gartuɗo ko kamɓe keewi badde ɗum, hay sinno noon wonaa e fedde maɓɓe oon jeyaa, eɓe keewi ñallude e galle mum haa hoota. Konngudi maɓɓe ɓurɗi lollude, so tawii ɗanniyanke resii walla ko desnooɗo ina ruttoo, ko yo yah, min ngondan ma e joom suudu ma. So artii, min ñaamda e ma kaalis ma. Ɓe njala, ɓe peetira kelle. Sammba tini woodeede fedde nde, kono o faayaani. Nde tawnoo omo anndi ko heen miñiiko jeyaa, omo sikki nde jogoraani bonde makko. Ko ɓuri jaagde mo kay ko musiyon taton njannginoo lekkon ngonkon e wuro ngo, hono Monsieur Jonno, Monsieur Diatta, kañum e Monsieur Ndoye. Ɓee ɗoo ina nganndiraa wonde fijjude rewɓe ɗannoraaɓe ɓe. Ko kamɓe ni ɓuri waawde newnaneede rewɓe ɓe, nde wonnoo ko ɓe arani en. Ko jooni Sammba faami tigi rigi sabaabu calgol ɗanniyankooɓe ɓe mahgol école e Kasar. Eɓe nganndi so lekkol mahaama, alaa e sago jannginooɓe neldee ɗoon. Te jannginooɓe ɓe heen sahaaji ko ɓe janfotooɓe. Ɗum ɗo haɗi Sammba weytaade e ɗaccude joom suudu mum caggal, kono alaa no waɗetee, alaa e sago o ɗacca ɗo. Sammba naatani maayde terrasse. Wonaani lewru, o woorti haw fawi dal, o bili. Balɗe 15 njanti heen, terrasse raaka, berka, dame e pallanteeje peŋa. Heddi hoɗde. Huɓeere nde ko nde cuuɗi tati e saal. Heen suudu e saal ko kanko jeyi, suudu Ceerno Aboubakiri, suudu Demmba Maymuna. Ko adii nde o diidata huɓeere nde, Sammba dañiino heen caɗeele seeɗa hakkunde mum e galle mumen. Sammba wiino ko ina siñcoya. Leegal kesal biyeteengal Siñcaan ko toon o yiɗno hoɗoyde. Baam makko e yumma makko kañum e Ceerno Aboubakiri, ɓe fof mbii tan ko ngalaa heen. Galle ina yaajani hoore mum, kuɓeeje ɗiɗi ina keƴa heen. Ndeen noon, alaa fof ngantu mo omo eggira. Baam makko ɓeydi heen wonde mataw kanko o yiɗi ko seerde maɓɓe gila ɓe maayaani. Yumma makko kañum ne wii ɗoon ɗo ina wuuri, hay gooto e maɓɓe yaltataa galle o. Yo ɓe kuufondir haa no Allah waɗi fof. Siñcaan noon ko leegal puɗɗingal yooɗde. Ngal woni ko yaltirde Kasar caggal leegal dow. Ko ngal ɗo wonnoo yaltirde wuro, kono jooni ko Siñcaan heedi ngal e ladde. Nde tawnoo ko ngal leegal ɗanniyankooɓe, ko ɓuri heewde anndiraaji ɗi ko toon ngoni. Siñcaan e hoore mum jogii ko leeɗe ɗiɗi, Waalo Fenndo Siñcaan, Afrik hakkunde Siñcaan. Gadanal ngal ko leegal wonɓe Farayse, ɗimmal ngal ko wonɓe to Afrik bannge hakkunde. Kono woni caɗeele Siñcaan ko hoɗaako no feewi. Kuɓeeje jooɗɗe toowɗe ngoni toon, kono ko ɓuri heewde majje koɗaako. Nde wonnoo ɗanniyankooɓe ɓe njejjinta rewɓe mumen ɓolɓe, te jinnaaɓe ɓe heen sahaaji njaɓata eggude galleeji mumen kiiɗɗi ɗi. Siñcaan suwaa tawo wonde walla nanndude e Waalo Fenndo e heewde yimɓe. Ɗanniiɓe ɓe mbiyata ko nawde debbo ɓolo kañum tan e galle hoolnaaki, hoolnaaki hay seeɗa. Ɓe keewi luwde ko jannginooɓe lekkol ɓe, walla ni ɓe totta sanndaaji koɗa heen. Kono hay ɗum ɗo natti newaade nde tawnoo sanndaaji natti heewde wuro ngo. Ko ɗum waɗi won e kuɓeeje puɗɗiima bonde. So galle hoɗaaka bonat, rappat. Sammba Maymuna Jallo woni e wuro ngo ma won jooni lebbi 4 e balɗe. Debbo makko naati galle, heɓi suudu mum. Ceerno Aboubakir e joom suudu mum, Kardiatou Baydy Sall, keɓi suudu mumen. Cuɓiyel ɓakkingel cuuɗi ɗiɗi wonti hoɗorde almudon makko. Demmba Maymuna kañum ne heɓi suudu mum. Yumma maɓɓe e baam maɓɓe keddiima ɗo ngonnoo, hono huɓeere maɓɓe ɓakkere nde cuuɗi tati. Galle weli, galle yewti. Jombaajo keso, kaalis keewɗo, kala ɗo ngoni yeewata. Ñande fof, Sammba ko dañɗo ñalloowo walla ñallooɓe. Jamma fof, Sammba ko dañɗo kiiroowo walla hiirooɓe. Kaalis Sammba o noon haawi yimɓe fof. Duuɓi 7, joomum adda ma won hedde miliyoŋaaji 15, te wiyaama joomum ina ɗacci ko ɓuri ɗum caggal, ina haawni haawaani Allah. Woni e yimɓe ɓe fuɗɗiiɓe wiyde mataw Sammba ko jeeyoowo dorog. Caggal ɗum, ɓe ndiwti ngooɗoo miijo ngam Sammba wonnoo ko hakkunde Afrik. Wonɓe hakkunde Afrik ɓe, ko ɓuri heewde heen ko yaaruɓe njeeygu, hono commerçant. Sinno ko Europe o wonnoo, sikke alaa, Sammba daɗataa e wiyeede ɗum waɗatnoo ko trafic, hono somotooɓe e yeeyooɓe dorog. Ko ɓeen tan ɓuri anndireede yaawde dañde kaalis. Sammba e hoore mum anndinii Ceerno wonde omo ɗacci caggal fodde ko addi ko e kaalis. Omo jogii toon magasinaaji tati haa keewi dag marchandise. Omo waɗi heen liggotooɓe makko tato hoolaaɓe. Ko arti ko ni, ɓeen neldii mo ma won miliyoŋaaji 3. Ko ɗum woni ko jokkotiri huɓeere makko. Holno Sammba dañiri ooɗoo kaalis keewɗo e nder nduuɓon seeɗa? Hay gooto waawaa hollirde mbaadi ndi Sammba dañiri kaalis. Yimɓe ene nganndi wonde nde o yetti Kata Mandara, kanko e sehil makko Alsan Ñaŋ, mo ngannduɗaa ko toon woni haa jooni, ko sehil maɓɓe Bayal Dia ñamli ɓe kaalis. Gooto fof o ñamli ɗum fodde 50 000 yo naatir njeeygu. O ñamli ɓe kaalis, ɓe taƴi séjour, hono kayit newnanoowo neɗɗo jooɗaade leydi ndi. Sammba waɗi feere haa Bayal ɓeydini mo heen 15 000. O waɗi taabal sara bitik Bayal. Haa ɓooyi taabal wonti bitik. Nde ɓooynoo, bitik wonti magasin. Magasin gooto wonti ɗiɗi, haa ɓooyi wonti tati. Bayal ina woni tan ɗo wonnoo, ina woni tan e boutique mum gooto, hay sinno boutique o ina marsa no feewi. Kala kaalɗo no Sammba dañiri kaalis, so wonaa tan ko malaaɗo kaalis, joomum haali ko weli ɗum. Kanko so goonga omo waawi liggaade, kono welde tiinde wallitii mo no feewi. Ko Yero Ba haali ko noon ko goonga tigi, arsukal jawdi weltiinde. Sammba e yantude heen ko cakalo belɗo ƴiiƴam, mo bonaani mbaadi, njool mo sewaani no feewi. Kala mo jotondiri, hay so sinno ko hojom gooto, o woowi ɗum gasii. Debbo fof mo yehi laawol gootol wonta soodde bannge goɗɗo so wonaa e makko. O waɗi feere haa o jotondiri e yimɓe mawɓe leydi ndi. Kala nde o dañi caɗeele, ko ɓeen keewi hakkitde mo. O heɓti kilineeɓe jeere fof. O watti yeeyde e ñalawma gooto ko heddiiɓe ɓe mbaawaa yeeyde e nder yontere. Yimɓe fof mbii tan o ardi ko e ñawndogal. Kono hay gooto heɓaani heen ko laaɓi. O yaawi dañde kaalis, te ko suka, ngam ko jooni duuɓi makko 30 timmi. Heddii ko danndude jawdi ndi. Dañde jawdi weeɓaani, kono wiyaama reende ndi ellee ɓuri saɗde. Ko Sammba waɗi e huɓeere mum nde e ko waɗi e dewgal makko ngal ɗeɓi fotde. Jooni o hoori to wonnoo, kaalis mo addunoo o e kaalis mo neldanoo o fof, alaa heen ko Sammba nawti. Fof heddiima e cuddungu, kañum e huɓeere. Hedde waktuuji 7 kihiiɗe wonnoo, mbuuɗu naange soyɗini bannge hirnaange, kono haɗataa haa jooni ina wuli jaw, ko e ceeɗu kulum wonnoo. Hay jooɗaade neɗɗo e ɓuuɓri ittantaa ɗum nguleeki. Ko e ooɗoo sahaa Sammba Maymuna naati Kasar, ina wondi e minikar mum, kanko tan gooto, hono no heewi waɗde kanko e ɗanniyankooɓe heewɓe. Ngol ɗoo laawol o leeli no feewi hakkunde Ndakaaru e Kasar. Kala ɗo wirti ma duwaañ en ndarna oto makko, ngona e naamndaade ko gasata. Ɗo o totta 500, ɗa o yeena 300. Ko adii nde o yettotoo Kasar, o yeenii ma won 3000. Ellee tan Fuuta jeyaa e leydi ndi. Ina wayno tan ummaade Ndakaaru ina fayi Fuuta, ko ummaade leydi ina fayi e leydi ngondi. Wonaa tan duwaañ en. Hay alkateeɓe ɓe e sandarmaaɓe ɓe mbatti laawol Fuuta ngol ko ñaamirgel. Konngol maɓɓe ko gootol, totta walla leelta. Ɗo yummum Sammba jooɗinoo ina fada haa futuro yona juula, tan haa minikar Sammba darii damar galle wondude e kornal ina jillondiri e gulaali suhaaɓe. Yummum Sammba fetti, "Hayyo Sammbam, hayyo maccuɗam." O ummii, o fayi damar galle, hawri e Sammba telliima e hoore oto. Ɓe kawri, ɓe maɓɓondiri. Binta Jallo ina wonnoo nder suudu mum. O nani gulaali suhaaɓe ko ɓooyi, kono o wattaani heen hakkille makko. Nde o nannoo esiiko wiyi hayyo, Binta yenanaa ko joom galle mum arti. O yalti huɓeere, omo doga, o fayi damar galle, o hawroyi e Sammba. Binta Jallo tawi Sammba dariima ɗo yummum jooɗinoo ɗo. Kaahe puɗɗiima tellineede, faarneede to suudu yummum Sammba. Ndeen o yettiima Sammba, Binta hooli joom galle mum ngolo ma won feccere hojom. Sammba tini uurngol makko ummoraade warñeende Binta. Uurngol ngol jillaani pomaat, wonaa nebam mileen, nebam tuubakiri. Uurngol ngol ittaaka, wattaaka. Uurngol ngol o wayri hannde ma won duuɓi 5. O futtini Binta gite, oon darti. Ɓe ngoni e salmondirde. Caggal ɗum, Sammba jooɗii e sara yummum, Binta faati nder suudu mum, addoyi ndiyam njarateeɗam. Ɗum ɗo fof, nde waɗannoo nde, Aawdi Jallo ina darinoo boowal galle, ina ndaara ko faamaani. Omo wayno mugaaɗo ni, omo wayno biyoowo e ɓernde mum, holi o gorko koolondirannooɗo e neenam ngolo. Nde ɓooynoo, Aawdi Jallo nani ina laaŋnee e nder galle. Ko yummakko naamndotoo mo. O daagii, o yaari seesa, o naati galle. Hee, yetto, kaangaaɗo mawɗo, ar salmin bamma. Maam makko debbo noddi mo. Aawdi Jallo jaljassini, woni e ƴeewde gorko mo anndaa, tawi mo maam makko wii ko bammakko. Ar gay, Sammba noddi ɓiyum mo anndaa, kañum ne, so wonaa e natal. Aawdi Jallo yetti, totti bammum junngo. Oɗo jaɓi junngo, fooɗi mo, fawi mo e koyɗe makko, woni e salmondirde e makko, omo naamndoo mo. Binta Jallo addi ndiyam, totti joom galle mum. Ii, ɗum ko Aamadu, Binta haaldi e ɓiyum. Mi ewni maama banngeeji fof. Aawdi Jallo hoyni yummum ko aldaa e haalde konngol. Nde o resi nde o hooti, Sammba Maymuna ɗacci Binta ko ina woni koriiɗo. Oon dambitori ko e reedu. Hannde Aawdi dañii ma won duuɓi 4 e lebbi 3. O inniraa ko bammum Sammba, kono Mammadu. Kono oon ina jogii innde waccoore, te ko ndeen tan o ɓurnoo anndireede, nde wonnoo ko ndeen tan yummakko noddirtenoo mo. Binta ne inniri mo ko bammum hono Aamadu. Leegal fartan fof noddirta ɓii Sammba o ko Aawdi Jallo. Ceerno Abubakir saliima haa tampi kono ronki. Ceerno ene heewi wiyde wonde neɗɗo innirtaake nelaaɗo, mo ngannduɗaa ko kañum ɓuri e winndere, mo ngannduɗaa ko sabu mum yimɓe fof tagira, rutto ene wiyee Aawdi. Kanko tan gooto e inniraaɗo ndewata e innde Mammadu. Kanko o añii ɗum haa o wiyata ko Muhammadu. Omo horsini ngel no feewi. Nde tawnoo kamɓe fof ko jooni ɓe puɗɗii yiyde cukalel. Ko Allah haɗi mo ko, rokki ɗum miñiiko. Omo yetta heen Allah no feewi. Ko Allahu waɗi fof, ko ɗum woni ɓural. Sammba Maymuna jooɗii e mbertu yummum. Joom suudu makko addi leeso bali, werti takko huɓeere maɓɓe. Sahaa e sahaa fof, Sammba wujja joom suudu mum gite. So on arii haa faandiima, Sammba ñippa gite. So on ruŋtiima, Sammba rewna mo gite. O tawi tan ko wonde Binta ɓeydii ko yooɗde. Duuɓi 5 caggal nde o resi Binta, oon hay huunde waylaaki e makko, so wonaa tan ɓeydaade ŋarɗude. O wayi kono ellee ko jooni o yalti dambordu. Ko ɓaleejo o wonnoo, jooni o ɓeydiima ɓowlude kurum. Ɓanndu ina nayɓa, ellee ko ko foppaa nebam, gite ɓutte daneeje tal. So o moosii, njiyaa ñiiƴe daneeje tal, ciŋiiɗe e ɗakkudi ɓaleeri kurum. So artirii hunuko ko njiyaa ko toni ɓutti leppooji ñande fof, tawi wonaa roosal. So ruŋtiima caggal, ellee ko aan waɗani hoore ma. Mawnaani haa wooroo, famɗaani kadi haa fakiti. Heen sahaaji henndu weɗa ceɓal wuddere makko, o fiya ngal hello ko yaawi, ngal arta. Kono tawata ko korlal nayɓungal yalti, ngal sewaani, ngal yooraani, ƴiyal wonaa ko ina battini e maggal. Enɗi makko haa jooni ina ndarii cot. Muyninde mo afo makko fodde hitaande e lebbi, fodde hitaande e lebbi 9, ngustaani makko hay batte. Haa jooni ɗi mbayi kono enɗi mboomri ndi duuɓi 18, mo surgaaɓe tampinaani ɓoɗɗude enɗi mum. Reedu ndu ina naatti, ellee o meeɗaani jibinde. Seŋorde nde, ellee ko seŋorde mbuɓɓuttu e taƴaade. Caggal nde o wayri Binta ma won jooni duuɓi 5, Sammba Maymuna wondi e rewɓe heewɓe ko limotaako. Kono tan hono Binta Jallo e yooɗde, tawa kadi ko njoɗndam tagooji o yiyaani tawo. Ko ɗum waɗi ko salmondirtee ko fof, gite makko ndonki fawtaade e joom suudu makko. Gila oon hooli mo ngolo, uurngol mum jaalii mo, Sammba natti wonde neɗɗo. Ndeke ko nii joom suudu makko o wayi yooɗde. Ar heɓtu gaay, joom suudu makko yamiri mo. Ndee ɗoo yamiroore artiri Sammba e ko wonaa ittude ɗum e miijooji paatuɗi e Binta. Sammba ummi, fawaani heen daande. O yaari seesa, o jooɗii e leeso ngo Binta wertini mo ngo. fooɗi ngaflaaw, o tuggi. Yummakko habbiri woni e juulde futuro. Salminooɓe ngustiima, Binta ari jooɗii sara joom galle mum. Ɓe ngoni e yewtude daaɗe les. Saango o fuɗɗiima niɓɓiɗde. Ɓe nani daaɗe waɗooɓe wajifa to jamaa to. Bammum Sammba e Ceerno ko toon ngoni. Maɓe njuula geeƴe nde ɓe ngarta. Yummum Sammba gayni juulde, neji haawa. O meeɗaani sikkude debbo ina wayi e gorko mum no Binta wayi e Sammba ni. Wownoo ko kala nde debbo heji gorko mum ina arta ɗanngal, dogo suuɗoyo, kono wonaa jaɓɓaade ɗum, saka ina hoola ɗum ngolo hakkunde aduna fof. Aduna o jooni boni. Nde yontannde alaa ko nde ronki. Yentude heen, ittude gorko sara yummum, nawa ɗum, reggina ɗum, faara ɗum to mum, meeɗaaka yiyeede gila aduna o dawi. Cukalon jooni ina njiɗi worɓe haa Allah firti ɗumen, ina njoori gite tan haa alaa ko nanndi. Ɗum ɗo fof waɗi ɗum ko kaalis. Kaalis alaa ko waawaa wannude neɗɗo e oo ɗoo jamaanu. Yummum Sammba ina woni e ngoo ɗoo miijo tan, haa Binta Jallo wirtii mo, fayi nder suudu makko. Binta yalti suudu, yaltidi e sac diplomate. O wirtii yummum Sammba ɗo jooɗinoo tan, oo ɗoo wulli e dow makko. "Hoto paaruɗaa ko njogiɗaa ko?" Ko adii nde Binta jaabotoo, o jokki, "Hoto heppu. Wallaahi koto ma ɗum wattinta. Koto ma dey waalata. Kono ɗaccu kam haw foofto, kaake ɗe fof koto ma to ɗe paati. Hoto heppu." Ko Sammba de wiyi yo mi addan ɗum oo ɗoo woli. No Binta yahannoo darti, weddi e sum konngol wondude e needi. Hay so Sammba wiyaani mo noon naw. Yummum Sammba gayni haalde wondude e ufnaade. Kurus makko ina wonnoo yeeso makko, o jawli ɗum, o fuɗɗi wirdude wajifa, Binta jokki e haajuuji mum. O nawani Sammba saag mum. Ndeen o yettini saag o, o jooɗii ɗo o jooɗinoo. Sammba naamndii mo ko woni. O jaŋtinii mo ko haaldi e yummum. Ɗum waylaani hay huunde e Binta. Omo anndi ɗum ɗo ko jikku esiraaɗo o. Oon meeɗaani rokkude mo jam gila nde Sammba ɗanni faade jooni. Omo yenanaa so oon artii ne koko jokka. Binta noon wonaa njoorndam tan o wondi. Ko noon o wayi moƴƴude, ƴoƴde, muñde e heewde hakkille. Gila nde Sammba ɗanni, ɗacci mo mo yaara hedde lewru e huunde e reedu makko. Binta alaa fof ko waɗaaka, alaa fof ko nanaani, ummoraade e yummum Sammba, kañum e Karjatu Baydi Sall, hono joom suudu Ceerno Abubakir. Ɓee ɗoo ɗiɗo keedi tan ko bannge ina kaɓoo mo. Heen sahaaji Maymuna hono yummum Sammba wiyata tan ko ñaamaani ko Binta defi. O jooɗoo omo duha, omo wiya, "So mi maayaani dey, Sammba mi addan goɗɗo. Aan ɓuri anndude a waawaa fanndinde Sammba. Wallaahi a famɗirii ɗum no feewi ne kay." O mallon haw tampa, kono Binta jaabotaako mo heen, oon ƴeewataako mo ni. Hay gooto meeɗaani nande omo wulli ho. Debbo Ceerno noon ina watti mo yitere no feewi. So wonaano Sammba, Karjatu Baydi ɓoornotonoo ko basan, saka noon zakka. Jooni o watti daasde waksuuji. Ɗum ɗo fof ko sabu joom galle Binta, kono oon dañaani heen jam. Karjatu wiyata ko omo heewi nguttu, omo faarni, omo meerni, ngam joom galle makko ko ɗanniyanke. Ɓeydude heen, Binta arii wonaani hay hitaande, dañii ɓinngel. Ko Karjatu ronki dañde hannde ma won duuɓi. Ɗum ɗo ɓeydi kiram Karjatu faade Binta. Ɗum ɗo fof Binta ina muñi ɗum. Omo sikki tan so omo waawri e joom galle makko, hay huunde o ronkaani. Yantude heen, bammum Sammba e Ceerno ina keedani mo, walla ina kaala goonga heen sahaaji hakkunde makko e esiiko, kañum e pesoor makko. Joy jo fof, Binta Diallo ina yahanno galle mumen, o haalana baaba makko caɗeele makko, hono caɗeele ɗe yummum Samba waɗata mo. Kono on heewi wiide mo tan ko yo muñ. Laawol gootol o meeɗi haalande yumma makko ɗesi wontude caɗeele, sibu on wi tan ko ma ɗacce yaha to galle to, o haalda e Maymuna. Gila on tuma faade jooni, o haaldanaani hay gooto ngoƴaaji makko, wonaa baam makko, wonaa yumma makko. Heen sahaaji boom, omo jooɗoo fodde lewru, tawa o yahaani galle maɓɓe. Kala ko waɗa heewde famɗude, moƴƴude bonde, omo waɗi ɗum e ɓernde makko, omo deeƴi e nder suudu makko. Caɗeele Binta Diallo kaaɗaani tan nder galle. Bun Umar Kan, gooto e fedde Fuuta geriino mo. On ƴeewaani Demmba Maymuna. On teskaaki wonde miñum gorko Binta ko kamɓe njiidi fedde wootere. Alaa, on ƴeewi tan ko yiɗde mum. Kono Binta jaabi mo mo ndariika. Miin hay sinno mbiɗa fija, aan kam mbiɗa nefa fijjude ma. Haa, ko waɗi ɗum? On naamndi, wonnoo ko jamma, eɓe njooɗii takko huɓeere Samba, eɓe ndefa ataay. Ko kamɓe Demmba ngondunoo, kono Bun Umar ɗacci ko haa Demmba yehi taarodde, fuɗɗi gerde Binta. Miin ƴeewan maami, ko ɗo ƴeewanmi Demmba ɗo, Binta jaabi Bun Umar. Kaalata ko maayka. Miin hay dara en njiidaani, Demmba e gorko ma njiidi yumma e baaba. Kono Demmba ko sehil ma, ma seertata jamma e ñalawma. Te mbiɗa sikki reende cehilaagal ko reende ko joomum jeyi, ko joomum yiɗi e ko joomum jiidi. Gila ndeen on natti waawde feertude gite mum, ndaara Binta. On sikkino wonde ma Binta haalan ɗum Demmba. So haalanii ɗum Demmba, hay so fedde nde fusaani ne kam, ma nde heewi ɗum. Kono on tinaani hay batte e duttugol golle ummoraade e Demmba. On faami tan wonde Binta haalanaani Demmba hay batte. O ɓeydi hormaade Binta. O anndi tigi hono Binta weeɓaani. Binta Jallo ko jooɗɗo, kono ko paamɗo aduna. Omo woɗɗi wonde jooɗɗo kaangaaɗo. No wayi ƴoƴde kañum e jolde, ko bonɗo ngari tan e heewno waade noon. Ngam on wiyata ko ina lomtina bonde mum ngari nde, ƴoyre, newaare e muñal. Debbo jooɗɗo heewno wonde ko debbo kettuɗo, mettuɗo ƴiiƴam, kañum e waasde tonngaade. Ina wayno alaa fof mo geraani mo e suhaaɓe wuro ngo e heen sahaaji artooɓe ɓe. Alaa heen fof mo jaɓani, te alaa heen fof mo hoyni. O daɗaani hay e jannginooɓe école ɓe. Ko noon ne sanndaaji seeɗa wonɓe e wuro ngo. Heen sahaaji hay baabiraaɓe famɗuɓe gacce ɓe membi mo. Ɓeeɗe fof ndillinii mo, ɓe tawi o selata, ɓe ngacci mo. Noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo karten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.